cammo jole mon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande ko amde nogas e tati lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e altine jeetati dew mawlude hitande ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne mo inde Allah innete inde mum rewne hen yo en ñallu e barke makko. darorde lewru korka ko ñande amde altine 11 lewru mboy hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi ina hawri e 11 mars 2024. Abdoul Dia gorko mo gamaji saare ñiɓde to biida o wi pular wi moytotoɗo yiɗa ɗoƴƴowo takko sara mum ndaw ko selli. natal men hande teddinirama dendagal pelle pulaagu windere fedde bamtare jowol piindi gandal windere fedde holko mbiɗa pullo haalirde ɓamti pulaagu añamereyaɓe. kuɗol tandine simo saare wajjuɓe ndeni sawto koninkeleñol mo cuuɗi meɗen madinen kaji payo walli fof Fatimat Samma Ndiaye mo cuuɗi meɗen kayidi ene wonan en to sengo YouTube Aamadou Alhajji ndi ɓurɗo noddirde ndikkiri jommolo mo cuuɗi meɗen duɗumaji funeɓe. bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe jiidaɓe to en ɗam rendaɓe gurdam yidde kam e fandare yo joom jaam waɗanen jaam jaram.